ɗum min numa de. Kono ɗum mi hakkille ma no fanɗi, an mani Pape Culo hakkille ma no fanɗi to. Min mi yana woya ngaw. Min ko oméprazole mi ay comme oméprazole. Na wila oméprazole. Oméprazole min numa. Sa yehi nam oméprazole, oméprazole o yeytama. Na oméprazole. Yata non. Jaɓu non mbuɗi ya inam oméprazole. Kanko ko ɗum inni mo, ko ɗum inni mo, min ni garanjo partenaire ma inni. Mo wowi sottuɗo comprimé, ka jonna oméprazole. An ko oméprazole ina, min yo inni oméprazole. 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 Comprimé oméprazole. Awo jonete. Comprimé opération. Oméprazole. Oméprazole. Oui. Joƴƴi hakkille ma ɗen ko oméprazole min numa. Ko ɗum non ko min oméprazole. Oui, na oméprazole. Prazole. Wala ɗum no metti na yaw. Mi yaw. A mi yana woya. Mi yehi mi ñamoya. An a nela lan ɗum. An goto lan ko mi ñaama. Ayi. An gaji, an gayi sonna du petit sonna, petit sonna, petit sonna. Ay na tawi petit an ga suudu ñaama. An mi faamima. A faami ɗo, nade ko a soni on lekki ki ma ɗon, ɓe ngedde lekki ki mi ñaama, si mi gayni ñaamde noon yetta lekki ki. A yaltina noon ñiiri ɗi ñaame. Mi yaltina ñiiri ñaamen, a sooda lekki ki, kono mi so mari yaltina ñiiri ñaamen, a sooda lekki ki. An sotto. Yo soodala ñaame. Ay, yo namɗa fala kom. Min la weela. Nde la yaara de hakkille nde no tournude, nde no tournude. Ono, ana joƴƴinta ɗo woni joƴƴinde moƴƴa. Pape Culo joƴƴin hakkille ma nde moƴƴa. Mi yehi non. Oh. Awa yo Pape Culo yo. Mi yehi. Ama nda hakkille ma ɗen konno way. Kana mi ñande nden lalla mi lancate. Awo ta yo, yo, yo. Koto. Koto. Ko fii ko mi woɗanno ma ko. Fii place o. Mbaɗa anndi an tigi jooni place o waɗa marsude mo. Ɗum no faami. Ah, anndi an mi wonima fii yaandu ɗum ka. Jooni noon an faala e yeeytude place o, mi ittana lan ɗum mbiya. Ah, sey ko. An yeeyata mo ka ko mi yeeyta. Ko ɓa marché ɗuuɗa ɗon ari. Fino marché ɗuuɗa to. An yeeytata place on ka ko min duwa mo yeeyta. Ñallugol ɗon perdre temps. Mi faalno yahgol mi fuɗɗo avenir an o an tigi ɗa anndi. Ko rêve an woni. Avenir. Avenir de. Non, goonga. Ɗum seedi. Anndi ɓayna mi accitaani ma ɗa jinndude ko quartier ji, a wiyay ɗum na avenir. Tu as parfaitement raison. Seeku. Non. Affaire fii ndu yaadu. Walli. Ko mi waawi kon, mi waɗanii udditugol place, jonnama, yaa yee. Ka paykun taw. Hay yawɗaa ɗo Europe. Ko hombo anndi ko ɗum jokkoyta? Ɗo le bete ɗen sutondiri. An ɗa wiide Europe no weli wonde? Ɗa wiide Europe ko fii wonɗo wo? Ah. Hein? Ah, ba. Tagaaɗo fof tagaaɗo, mo bee ka arsike mum o woni ɗo wo, ko ɗon o woni. Sey noon arsike ma alaa to, hara ko ɗo o woni. Haray no mi yeeɓiino arsike am o. Gasa hara ko ɗon Allah muuyani. Ne. Min de ko ɗum ɗo mi faala. Petit lani kono mi faala. Aduna yan saabi jaɗen wata waɗan ɗo ko ɓeya wowi waɗde ko nan. Waɗde. Aduna saabi jaɗen. Saabi place o. Saabi place o. Min de ari mi waɗi marché makko. Petit wona fii ko e nene gooto. Hakkunde ni Allah sa yeeyi lam place o. A konta e birkiti. Min a annda ko honto e honto mi rewi. Mi heɓi jawdi. Ko si a jaɓi, ɓattondiren, wallindiren. Mais si mi ɗaɓɓi a wi'i a bonnay, mi bonnay fii ma. A anndi ɗum? Nani, kono min kay ko faale am on mi wolan. Awa heɓotaako. Ok? Awa min ɗo mi yeeyi ma place on. Ɗum ɗon ɗo ko watta ɗon woda waawi. E libre. Ne. Awa. Min ko ɗum ɗon mi faalno ya walla. Oh, Allah, Allah, kon ko ɗa ko mi waɗa ko mi faala o. Non. Daro mi adda saabi ma on daro. O, an ko mi waɗe ko mi faala. Ko mi adda saabi. Wala mari ɗe nder ga mi pagayay non. Ko fii ari, an ko mi adda saabi. Est-ce que le petit là, il est normal même? Seydou. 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 Ça va bien. Ah, ça va pas non. Fii. Parce que ɗa anndi fii honɗum. An si ɗa anndi hara na haani woolan. An kadi boowal, an ñande fini yo to an aaninay lan. Billahi, min mi anndaa ko no mi waɗata. Parce que an ñande arɗa oɗa mari goɗɗum ngo ko waɗa. An tigi ɗa anndi mi waawata wonde ɓaawo mum. Mi noddete, a ƴetti o leer nde faala. Noddataama leer nde mi faala nde ƴetta. Toujours an si mi noddima ɗa mari excuse. Hein? Hiɗa anndi le, mi waawata wonde ɓaawo ma few, few, few. Min ko an mi yiɗi, ko an welata lan. Hein? Salaaki ɗum ɗon boowal, mais ɗa anndi ko ɗum faamata. Ɗa anndi ni programme ji ɗin fof ko min tan. Hiɗa anndi na fii annda honno mi woniri. Donc ko ɗum ɗo waɗi. Sa yi des fois a nodda lan mi ƴettata ma, des fois hara mi ala lan ɗe yewta en heɓata no yewtiren. Hara lan occupé o na fii hara mi salima e on tagol. Anndi fii ma no welan mi an kadi fii Allah tan mono mi jeejimi. Mono. Fii Allah bébé an kadi selu ɗum fii Allah. Tawa ɗum an kadi waɗa lan sabu gañi fii Allah. Hollan tawa weltike. Hollan. Voilà. Bien. E anndi min ko ɗum fii ma no welan mi. Parce que min sagar naya mono. Allah. Ay no ndiyan na falan. Ndiyan na falan. Lan fanno ya walla mi ɗo goɗɗum so tawi mi ɗo. Nde rama on. 30. Wiyat. Ram. Hakkunde ma e Allah an ko 30 000 marɗa ko toroɗa la. Parce que mi annda état poche ma honno woniri. Donc ko ɗum ɗon mi wawata ɗum annagol ka. Kono, tami lando ma de ko watta am ɗo. Allah landa ɗum ko ɗum. Voilà, on mbiyan. Ɗum waɗi. 30 000 nda. Ɗon ko selugol. Ɗon jaɓ ɗo 100 000. Gasa noon en fijay ɗo jooni haa leefe. E leefata he. Si leefi kadi ɗum ko problème noon. Ko problème no. Anndi min si mi leefi mi nawna. So ɓe mi leefa. Mi wona e takko ma haa ko ndikka. Hey, anndi ɓiyo ngon ko. Kero ɓeyngu ma, an kanko wata jogagol goo, parce que mo wawno arayno. Ya, arayno ni na fi yaw wonɗa jimɓe. Ɓe gasi Allah ala jooni programme an kon no wonɗo yiɗir. Inen ko. A mi lando ma landoɗa lan, ka woni ala tan. Anndi min, hay si lan ka golle. Sa wi'i lan boowal, ko koyɗe mi nooto. Ka. Ah, wala ni. Ko holna, ko wonde se. Jooni mi noddete fii feere. Eh. Soɓe. Sa ga jooni haalde. Awa, non. Bye bye. Ɓaawo. Merci, porte-toi bien, non? Awa, merci. Arturo. Ko honno waɗeteɗa fat? Ko mi haalisma haa e daande. Problème ji ma ɗi no ɗuuɗi. Problème ji ma ɗi no ɗuuɗi. A ala problème. Ñande be ñande ko problème ji ma ɗi wollan tawtude ka suudu ɗo. Mi ronki min mi annda kono mi waɗay ma jooni fanaani feewi. Ko honno min, eh. Ko honɗum faalaɗa? Ko honɗum e metti e faalaɗa jooni? Parce que ka boutique kan ton Allah yaltinino ma, yaltini de hoore ma tan. A ala hajji. A wawa hay leydi. Ko honɗum e metti e faalaɗa jooni mi waɗat? Ɗum hannde, o gerejo ko wonde mon ley ga. Wo makiru no uddita ley to. Wo mbuuɗi no heɓari to. Wo makiru. Nan no wo, mi lannduma ko honɗum e metti e faalaɗa wiya lan maki no uddita. Maki. Miɗa anndi ko woni maki. Maki. Kaka fiinete e ka yarete bee. Na toon de, na toon o wiila. Wo toon, wo sa yehi toon, oddi heɓa mbuuɗi buy buy, oddi wo heɓa mbuuɗi yaade na Fuuta. Ɓe latti ɓe hara yare buy. Na ka maki ka sularɓe ɓe woni ɗo. Hara yare buy. Na toon. Na toon o wiila. Wo so yehi ka maki toon. Wo no toon golle ko golle toon. Wo so gollire. Mbuuɗi pus. Ɓe wonɓe heɓude mbuuɗi ɗin ɗon. Ko ɓe woni jooɓa toon. Ko ɓe woni yeeyude. Bonna hakkille tewiiɓe ɓen, parce que ɓe nelana haa jooɗo. Ko iwɗo ka neene mum e baabe mum o. Maa ka ɓeynguure mum yahi tawoy ɓe toon, yara beere, fiima, bonna hakkille mum ɗen, ɓe hetta mbuuɗi maɓɓe ɗi ɓe naata e ka suudu. Maa noon haa jooni a heɓaali ko anndude ko faalaɗaa, jooni annduɗaa ko waɗataa o, a aray ɗum. Yaw. Mi accitiima e hoore ma, ɓa kam jooni ko fii makki wonɗa.